Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓenkoɓe DS TV diaspora Sénégal télévision min dokki noon adi biladi salade adi ɓuuri firtuɗadi min mbi noon ma hen jaa Daaka hikka so Allah lamɗo jaaɓi 2023 tawi ko hanki wonno kirnol Daaka le 4 hande ko le 5 hanki oɗon gandi président de la république ari tawtorede kañum woni kirnol Daaka ngol tawi ko ceerno mo ganduɗa kañum ceerno Khalif ceerno Ahmadou Tidiane Ba kañum bismima ɗo e dental jongal julɓe immi beŋyo ban hande télémon diaspora Sénégal TV naati e nokkuji ɗi gonnen ɗo koye caali gonnen ɗo koye galle gonnen ɗo koye leydi gonnen ɗo koye wuuro sibo ɗo joɗɗen ɗo hande o joɗɗen koye guure jonde e renduɓe Daaka mbaɗi caali munen e on saaha on mbi kañum fof ndinto gotel mbaɗi Daaka goto enen mbawi limde guure ɗe ko wayno Kunta Wuro to Gambi Medina Siwol Sénégal Medina Njaajɓe Gambi Jingore Moustapha Gambi gonta Sénégal e Sali Sénégal e Wendu Bey ɓen koto Jolof ɗo e nder Sénégal ko ɓen ndendi ɗo e kiiɗo caali eɗen joddi e mawɓe jesɗe kuccodirɗe walla jesɗe kucciɗon ɗo eɗen jogori yewtude mo ganduɗa kañum woni ceerno Moussa Ndongo to Jingore Gambi e Abdourahi Kane to Madina Siwol e musidmen Mamadou Dabo to Ndindori ɗo tawtara jonde joni haɗa waɗa haydara mami tottuɓe ko fof konngol ɓe calmodira e bandiraɓe yeɓiyankoɓe ceerno mi salmini mi juurimama calmodira e yeɓiyankoɓe télé maɗa bisimillah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu min beltima e argol moɗon ɗo moƴƴinde golle moɗon min jettiri ɗum kadi Allah min tawama ɗum ɗo woodi komin keɓanno e Daaka ɗum ko nde radio fuɗɗi feeñde nde bandaji jinnaɓe amen ina ƴettanno ɗum nawta ha hande kadi Allah hoddiri koye oɗo sifa woni ɗo ganduɗa kadi gadduɗon ɗo en e oɗo Daaka min calmini dendagal daaroɓe radio o e télévision o e yettude Allah e yettude Allah ceerno Moussa Ndongo salminama a yettima e dokkat mo ganduɗa kañum woni ceerno Abdoulahi Kane kanko no salmodira e bandiraɓe on saaha mamen gartema joni so Allah jaaɓi Abdoulahi Kane ceerno Abdou bisimilla maɗa assalamu aleykum onon bandiraɓe min calmini on juurima on kadi amin beltano on kadi ko waɗa ko mbiɗa ko Daaka o ko ni tan minen ɓeɗo fof ko woni ɗon ko minen gonko ɓeɗo goni mawɓe amen saabu min kam ɓammi arde Daaka ko 71 72 andi ɗum woni ɓeɗo gadimin hen min kam ko ɓe gadimin hen gam ko 71 72 guila ngo noon Allah waɗi ko guila 72 kam hajana ko gotol welmi tartude gol kam mi meeɗani tartude guila ngol min arata ɗo kadi mamin gartama joni en dokkat ɗo ganduɗa ko woni ceerno Moussa Ndongo ceerno Moussa Ndongo caali ziyar ki joɗɗinki sa yam ya haalan yiɓe en koɓe téléma diaspora holkitade puɗɗiɗo arde ɗo walla holkitade caali ki sosa est ce que wawi artan ɗum hen yimɓe eyyi si tawi ko mawɓe amen ɓe nde Daaka fuɗɗi premiére ɓe gimmori Jungore faade gaay ko dawol ngesa ceerno ina soppe ko ɗum ittiɓe toon ɓe ƴetti oto ɗo Kunta Wurɗo e ardagol ceerno Abdoul Qadir Kane Siwol e ardagol Alhaji Abdoulaye Ba ko Kanel naajo kono ko Kunta Wuro jooɗino ko ɗon o woni ko on wonno mawɗo to banggal golle ɗe e fofof ko ceerno amen noon on ko babam kadi ceerno Abdoul Qadir Siwol ko on wonno mawɗo Allah waɗi noon ko mawɗo moƴƴo tampunoɗo coppunoɗo dental ngal no darori Allah darni ha yettiɗo so yontino ko gila omo waɗanno e welo omo yiilo gure ɗe jehen Daaka jehen mbaɗen ni ha o watti omo haɓɓa puccu makko e saret makko omo yiiloro ɗum fodde lewru ko adi Daaka
ɗum min mbiɗi ɗum tawaɓiɗi ɗum seedi haa yehi nden noon nde ɓe ngari ngol dawol ngol haa ɓe jetti ceerno wiiɓe wona dawol ko Daaka ɗum wonete ko balɗe jammaji 9 so weeti du'e saako ni woni no ɓe gondiri hen haa ariɗo minen noon o kadi noon o wi kala ɓe ngannduɗaa ƴettirno oto ko balɗe 3 so ndawi weeti o du'antoɓe ɓen koota ni woni minen toon oto amen arnoɓe ɓe min mi arano ko baaba men garno ɓen kooti ɓe tawtoye min kuntawor ɓe minde ka Daaka ko balɗe 3 Fas Gounaas noon woni capital amen to banggal dental ceerno Amadou Tidiane Fas ina ɗo wonno kamɓe Fas naaɓe ɓe keddi ɗo e Daaka he haa gasi ɓe kooti Allah anndi no ɓe kootiri Allah anndi no ɓe gaddirno oto kono minen kam to kunta wurto minen kam ɓe konno nde ɓe dawi dawol premiére ngol tan ɓe kooti tuggude nden noon haa hannde hitaande fof gila en areteno oto gooto tawa ko Sénégal o e Gambie o fof renndi oto o gila Madina Siwol haa Saali haa Makka Guy haa Ngunta haa Junngore Moustapha haa Madina Njaajɓe haa fofof a kunta wure hoore mum e saraaji muɗum haa Neema ɗum fof koye gureɗe no keewi limtotaako fof koye otoji oto gooto aranno hannde noon alhamdulillah rabbil alamina e oɗo ñalawma e oɗo Daaka premiére tan ko aratama yaa e otoji 7 e on diwan molla otoji 10 so yeehi haa to sakketto ko famɗi fof ma won otoji 20 pawɗi garaɗɗi haa ɗo ƴetta yimɓe gadda yimɓe nawta yimɓe ɗum noon miɗen ɗum jettiri Allah tawde ko heen min tawi ɗum ɗo min noon min mo kaldata o gadimi aare yaade Daaka ko ɗo wiyete Daaka on fani sa immima Medina ko rewo paata ha jottoɗa on fani on Daaka mi yeehi ɗon o Daaka goɗɗo ndewtumi hen ko Daaka Rabat sa ari ha ɗo tournata joni paa Daaka ɗo kontina lawol guinegol jaaha acceliroya junngo ñaamo Daaka ma ɗon ɗum ne kadi mbiɗe tawa e on Daaka kadi ha yettiɗo tuggude noon anda no mbiyata toon ɗum 79 ha hande ɗum kam mi meeɗa tardude Daaka sabu wiyano min tardi ko bannoɗo o wiya ko corona min dutti kono e ballal ceerno nde o noli ceerno ceerno Ibnu Umar ceerno nde yetti julni yimɓe futuro e gueeƴe o habri ko weeli minen fof min belti o waɗama juulama futuro juulama gueeƴe juulama wajifa ñal ɗum ɗon dental hen fof lomtima balɗe 3 rendi woni balɗe 9 fofof heeɓima timmi min dutti so wona ɗin on Daaka mi meeɗani tardude Daaka dewdirɗi tuggude nden ha yettiɗo ni nde babam addata kam nde komi suka noon ɗum mi anda taw ɓiɗe jangga mi arda e makko somin gimmima Fas Gounaas nde Sinthia min jaaha kunta wuur ceeɗore sombo ara Daaka o addora kam ɗum mi anda no foti ceerno Moussa Ndongo nani ko haali ko hanki en mbi haala men mawɓe ene ngari en deggini sukaɓe mumen ko jangde école nde tawno ɓe jangguinte ko ɓe jiino ko jinnaɓe mabɓe en nangga e juuɗe mabɓe gadda ɓe so tawi jinnaɓe ɓe jiyani ɗumen janggo ɓe mbiya ko ɗo babiraɓe ɓe gaddano min o tenkini haala ka kanko nde o ardano e jinnaɓe makko nde o anda holnde fuɗɗi o andi kanko nde watti arde nde mo arde dental Seydi Ndongo min calminima ceerno Abdourahi Kane hanki kirndol Daaka wonno en jofiɗo hanki en nata directement e yewtere tellement diaspora so tawi a wiyama ya hokku cimtol Daaka holko mbiyata yeeɓiyankoɓe min de ko mbimami ko Daaka 72 guiɗimi arde ɗo ceernam komi jangganoɗo on saaha kanko addanomin on saaha ko ɓulli gonnoɗo minen ƴogananoɓe to ɓundu to pour ndiyam koɓe lotoro ɗumen ɓundi ɗi ko ɗa gonno ndiyam sewde weeɓani o addanomin ɗon ko ɗum on saaha ko joga deɓɓe tan e huuɗu kabariji mabɓe ko minen jogui ɗum gila ngol noon min kam kanko on saaha minen to wuuro amen to Siwol o immotono wuuro amen to ta Daaka ne heddi fodde lewru minen min gonde makko min jiilo o tundu ndu omo daara yahoɓe tundu amen ndu ɗon foof o ardiɓe ɓe ɗon tanaka ko forcé o addiri ɓe meɗɗo fof o ɓeyda ala ko waɗani hen on saaha autoji ɗi min de hitande ittomi arde ɗo wonno ko kuntawuri ko Daaka ñoronaɓe
e Daaka paatenaɓe e fof ko Kunta Wuro hawranno otoji e caamennaɓe hiɗa noon ɗin fof batti wadde otoji koye mumen min o yiiɗi wadde kam nde hiɗande ñoranaɓe mbaɗi oto mumen min kam ko oto ñoranaɓe mo waɗi kam o wi kam ɓayde oɗo oto an jolle oɗa oto min ko a 72 eyyi guila ngol noon hande e ko mbiɗa ko ceerno mama garno ɗo no wiyete ceerno Abdoul Kadir Kane ceerno Abdoul Kadir Kane min ko on jangguini kam on waɗi won Madina Siwol Madina Siwol kono ko inde ceerno Amadou Tidiane Amadou Tidiane Ba Fass Gounass kanko wanno ga ceerno Amadou Tidiane Fass woni Fass kanko o waɗi ga almami dental kanko dental makko woni ga o woni minen min kettiri ga